leppi ɗiɗi nangukimo jogakimo jungo laamu leydi ndin horejo mi yetti Allah kawtal hoore Dr. Bello Abdullahi boɗejo yarama yeeso hitordu ha Abuja lamorde leydi Nigeria enya jummare no gasi ɗiɗi lewru tatabru. Barista Muhammed Shehu hanko woni lawyajo malla daraniɗo hanko Bello boɗejo o hon yeeso hitordu. Daman jiya an sa rana ne saboda a saurari hukuncin kotu akan cewa a bada shi beli. Jiya kuma alkali sai ya ce shi an kawo cajin korafi kamar abin da muke ta cewa ba a kawo ba. Owi nane ma Kenya dureri gamma heditaki ullandu mako ido wiki du yofamo to amma ki totodo o hovi joni o yofatake gamma du waddi godde tumede dum tumatamo gam no hon joni nama o heditake tumede hedde bodejo on tumete fu nane mako min bodata wondon wiki o jogama dum tumamo to amma jotta be jari tumede be tumatamo ha yeso hitordu. Ya take yi wato kamar na neman tada hankali ne shirye-shirye ne. Tuma tamu ni woni o tiggi wongal dental ngal jonde jam ngal wala dunga yere laamu leydi ndin non bo dental nga hal do yi'a ngal wadda umminki hakkillo e leydi ndin fu non bo non ɗum feli didaɗi leydi lesdi dangol harminki haɗuki tigguki dental wala dunga yere nden bo mo min darani on o yeddi kala tume ɗe hende o tumete fu ha yeeso hitordu ndu hun to gam no hon hitotowo ƴefti heɗitaki kiita kan yaki wongel carel ɗo yeeso. Gaskiya a takaice ne abin da ya faru kenan a kotu ya musanta duka wannan abin da suke cewa yayi. To on ɗon joni hidde ko yaki no gasi joweɗiɗi lewru jowabru hitordu no heɗitoto ha jaɓoɗon ɗe tefuki o yoofe won ɗon. Ba za mu jira ha wannan. Nano hon min denata yaki nden ɗon nyalande nde hende ɓe herti min giɗa ni kawai min bi'aka gama min giɗa yimɓe nanga warki ɓe bonnana min kugal. Ranan da zamu jawo ba amma kwanan nan zamu koma neman beli kuma Allah ya dama abin da yasa ba zai iya bada belin ba haka ba. Mako wadi wawata rokkuki beli mako hinnan taskaram kan wayi gama ayi ko tumete dum hunde maunde gam no wala no du wata du rokka beli mako amma min godi dalilaji cimbiɗɗi gondi to min garani di hitordu to Allah lamiɗo muyi min keɓai nasara. Dukkan abin da ya dace mu yi za mu yi mu ga cewa mun samu nasara da yardar Allah subhanahu wa ta'ala. Ibrahim Romodake Kode Radio International iga Abuja lamorde leydi Nigeria.